Baba ka kuldu reedu tan a mayata wona ñaw woni mayde wona ñaw woni mayde wona ñawi tan aɗa wayno yimɓe aɗa wayno mawɓe jama mawɓe ɗum ɗo min woni bingel ma kay haɗa ma yaade aɗa wayno nodda ɓe ceernaɓe ɗo henne naggam na ma cikkuɗa an kulol ma reedu ngol ha joni e yiwani quoi an cikkuɗa kam mayo mi yiiɗa maya joni min jinmi ko gona do hami daña bingel innirma jiiya bingelam jiiya foof kono pourquoi aɗa jiɗɗa mayde pourquoi aɗa découragé gurdam ɗam pourquoi aɗa découragé o han walla mi yiɗi wurde ha ɓoya joni noon kay a forçat guura pourquoi aɗa força mayde nde arade joni ni e ma mayde ko Allah jogui walla tere biye an jogaki ɗum joni jiɗɗa wiide ka maayo kono o rafi haydara neɗɗo rafi mo ɓurɗo musde do en neɗɗo waɗi accident yimɓe fof wi mayat o wurti anin min mairie rafede Côte d'Ivoire cikkanɗum mi artata mais où est le problème je suis là dans les wuuro o rafi kala mawɗo fuutande dafnoɗo ɗum wadde sa ummima mami tooña de sa ummima kam fam mami tooña kala wasiyama gueɗe goto wuro ngo fof an ɓuuri jogade debbo mawɓe sukaɓe noon mbima o dañi debbo yo tinnoɗa baba an wiyanno uttedi o wona debbo mi wiyanno noon no fannumo wonno wona fannuɗo Allah waylimo ɓernde nde ne laaɓi ko moƴƴo omo softi ko debbo so laaɓi ɓernde moƴƴi sowoni coftuɗo gasi ɗum tan yilte e debbo ɗum tan yilte e debbo mi andima noon gueɗel gotel mi anda ko jogorɗa resde rewɓe no potata kono tinnoɗa o yo ma e galle sa yiɗi ndesa ujunere debbo noon kono fantan o yo ma e ɗo de saɗi ɗi o huufanma ɓesmu o hayso jibinani sa jibdine goɗɗo maw reno ɓiɓɓe ɓe omo yinma kadi omo moƴƴi no feewi ɗum tan mbasifa man ka mi winomo yo nodde haalanma ɗum ɗo saabu mi anda ko hande mi anda ko janggo natti woɗɗude ta uppama natti woɗɗude natti woɗɗude hani gasi tinno e makko noon caggum no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi sa woppi a woppi debbo tandi halkulare mbi sal fay makka a hawre nela ruttu o jaggude debbo moƴƴi woni ɗo debbo mo hono mum ala mi nani haala ma kono noon baba amma yaade mboɗo andi kottinata e bandu ma fu no foori no jinmi ko gummoɗa mi waɗa préparé taɗo ko debbo no mbiruɗa ni hankadi joni min mboɗo wawi woppudema e galle o mi yaha to beelaɓe jinmi ko jehen Dakar jehen e hôpital uji mawɗi ɗi dara bandu ma ɗo préparé noon mi waynakima mi haalde oto ha paari mi haalde kadi to gonanten Dakar ha paari hande jamma he kirden jehen cafroyɗa Dakar a wawi mbaɗa ɗum e hakkille ma par ce que ɗum janomi yilloyde mi wawa woppudema ni duɓandu jogay oto eyyi wona oto bisuji wona oto ɗan ko oto tokos luumi
jommi ɗum 200 000 sa welama ni allah tawa tampata e lawol ngol kono nduɗo bandu il faut que min nawa ɗum Dakar jeewe par ce que ɓaɓe gonduɗa tan ko tampere guese ɗo e mbaldi gaydo beydo baali ɗo ko ɗum tan nanguma min noon fotno wallitdema hen mi wallitanima hen joni noon yannima min noon fodda mi waɗat ɗum jusqu'à la dernière minute prépare ɗum a yahadde baba ala ka jahowo a suusa hôpital kono ka jahowo non a suusa kono ka jahowo ɗum ko ala Dakar a yahadde ala yeehi gartani an ya sa yeehi a artat sa yeehi a artat inchallahu rabbi Dakar so nawama Dakar jume eyyi baba ko tagma hulde reede hulani non baba aɗa huli reede de ko Allah jeeyi so arni eyyi joni kay ko Allah jeeyi an ko kulata yettata ngari wona malaka mawti ko min ko kulata ngari yani waay bonkol yani waay mbarodi yani an ko mbarodi gonnoɗa wallahi mbarodi won timbalo ɗum non wona tagi tinno baba tinno noon annani tiit seeɗa a yari podde ma de mi yari hen gasi ko ñamere ɗe kelli joni a ñamdu noon so heeɓi mbimi a ñama tewu an ka mbarodi ko so yeehi Dakar wonti rakkoraji ñamirten ko ala woɓe hulde reedu annene suusa ñamirde rakkor hol mbidema ma ñamere rakkor baba ñamata rakkor ñamde nde defante ko tew ñama kara defanada yaasa en ko ɓurɗa yidde ko noon dahin fewnan ma ɗo ala kala gasi joni noon galle ɓuuri gogo Aissata Gaye en tan sa yettima toon kala ko musma safrat hade men ya noddunam denɗam pende boolo noon jeew noon ala mo waynata ni e leeka ma yaw noon baba hankkadi mi jettat sawrude baba mi jettat sawrude noddunami député Madina Yoro Pulo Habi Koura noddunammo min noddani hay goto min noddani hay goto min noddani hay goto aɓe mbiya wayi bamma ko ñawɗo ko tampuɗo ko ɗum ɗo ara wayno yimɓe mi selli mi waɗi ni sa selli janggo no wona ɓe gonon koye jaldeɓe épisode jalima ko min ɓe jala sa mayima mi nodduɓe kamɓe fof mi wima mayi kono mayani eyyi noon noon wadde janggoma kam min jeeɗa mi noddani hay goto minema tan jahata minema tan jahata hay goto rewani am minema tan e noon janggoma omon dar ndewen ɗon mbaɗen escale galle Alpha Mamadou nawren mo ala parta Dakar noon kam min kam yero a haali ɗo komin somi yiɗi a ñawɗo nawe Dakar en jumen artata Depuis combien de temps je te dis, si tu vas sur les marchés, il faut prendre les silos, comme ça tu le mets dans les toiles, comme ça les gens vont savoir quoi on va manger. Tu ne peux pas réfléchir sur ce que tu es en train de faire là. Hein? Comment hal de poular? Min bera halma hal de poular. Min kollata ñebbe ko pirdi. Bo yinde pirinde wadi kowoje. Busuji dido ko woni hen ko seeda nduggoyno mi da. Joni min jeeta pula ko quoi? Daram do min ittuma ko di wara. Na garata do en nande nanani hay mbudu ha. Donc jaw min foti wiide ma hal pular wana an foti wiide mi yomi hal pular. Anan no mbirumami ni. Et puis deuxièmement, min resma ou bien ko babam resma. N'est-ce que do? De kalda me ma yaadu dépense ko njabida kam. Bimi, min resma ou bien ko babam resma dum jimmi kalna kam. Non, jabomi, voilà c'est moi qui t'ai épousé ou bien c'est mon père qui t'a épousé. Bida de ko babma de jibindo ma. Min ko an resi kam kono sa wi ala dépense mami hala dum babma. Je parle pas de dépense. Parce que je suis facile raison pour laquelle Bima mi totali me dépasse. Min kongalam podda nande kono kongalam joni a wernat kongalam
ko babam haali ko noon hade ma wuppandemi ma wuppan babam hade ma tottudemi ñaama ma totta babam hade ma nande haalam ko ma nana haala babam joni jiɗmi famde ko babam resna ou bien qu'est-ce qu'il est passé dans la dewgal an ko jiɗɗa nde garmi nde mbiɗa ham ko nanan babam so haalnimama nan so haalnimama jab a wayli kam a wi kam yomi haal pular mi rewi hen hande no foti lebbi mbeɗe jangga pular jamma ñalawma jangirtumi wonani hay heure uji ko jamma ñalawma mbaɗa mbeɗe jangga pular ha mi wawi pular joni ane hoorema pour kala pular o ko probléme joni a ɗacciti kam ay pular o aɗan wone français mbiɗen yiiɗi ane hoorema gabbitoɗa kam e ko gonmi ko bamma joni kala ko wi ko ɗum mbaɗantumi ɗum ndena wiyen mi wuppanta bamma mi wuppananmo joni mbeɗe defanamo mbeɗa tottamo o ñaama yalawol probléme ma an ko tikkere ma gasata an tikkere ma gasata joni somi yehi mi fawi bare ma waɗanma tufa bon prépare après en ken yahoɓe Côte d'Ivoire ko mbatta Côte d'Ivoire non en jahat toon ko mbatta toon non en duttoto Côte d'Ivoire mimi ruttitaki joni non a hangaka ah en duttoto Côte d'Ivoire ya rutto mimi ruttitaki ɗo gonami bamma kañum alamo wondi ɗo gonami somi ruttitimo Côte d'Ivoire tan mi artani kono mimi ruttaki yiyan fof koccoymi toon mi yiyan fof koccoymi toon te ko nanmi pular ko sa nani ɗum e pular ha laaɓi an aɗa manki nande pular ni an hoorema an manki nande pular neɗɗo jogota ko naggi wiyen wosso ɗum muudo jaaɓe omo jangguinama pular joni ɗum hedduno hen jangguina kam pular joni mange ndefa yimɓe ñaama galle o fof ay debbo yo toppir suudu ay sa joni noon hay goto wiyatama ɗum min noon hankkadi harat guesi. On est parti manger, on pouvait t'oublier parce que toi tu es là. Ton père là, il est fou. Hey, attention hein. ari o noddi kam wi aɗana wulle makko aɗana wulle makko o jogornomi ko hirsude ɗum wona wulludemo wona woppi golle pelle jeeyi aɗon kirsamo ha o ɓuuɓa Et windo lacciri e haako. c'est quoi encore ça suffit explique ça en français Lacciri yakunade homo ko yakuna homo ko. toi il faut écouter quand je parle là il faut écouter toi tu veux que moi je t'écoute toi tu veux pas moi je t'écoute toi tu veux pas m'écouter. Habite à Touba. Ah, Touba. Tu connais Serigne Touba? Ah, j'ai entendu parler. Darou Salam, Darou Minan, la ilaha illa Baye Fall. amul xeex